jam gana waali fini wiyete men ñande Dewo jeetati Colte ujune ɗiɗi e nogas jeegom ina hawri e nogas ya ujunere temen nayi capannayi jeeɗiɗi fergo konnguɗi daɓɓi ɓesɗo hippoto so ɓesɗo jibini yo huuroy ɓiɓɓe mum yo yurmo suura miijaɗon ko gertogal no hipporto e ɓoccoɗe mum walla coppi mum ni ko reende ɓesgu mum waasa yiide ellaji mum aduna mi woyi o aduna mo keddotoɗo woodani mo garden tampude foftere weeɓani kewɗo haajuji e goƴaji ɗi nandani goto fof kono fiya umata luurani e o aduna sa miijima mbiya ɓoyde jarani aduna kewɗo jarabuji ɗi dadde hen weeɓani laawol ko gotol poccigol rewde weeɓani ɗo kaɗaɗi keewi giɗaɗi pamdani jawdi fonda e wonki warde hay hunde wonani ndereru heewi nundal weeɓani yimɓe elle liɗɗi mbawgu moɗa hukkidde woodani ko haɗi miijoɗen ko arata haytani kala ko woni e leydi ma wontu leydi mayde hay goto ɗaccani poɗodiral leyɗele saɗaya hay sibra ɓurani golle bonde ngam jawdi ndina worde woodani kala ko ndi heewi saɗaya jeeɗiɗi metreji a ɓurani fiileye ma ha tiiɗa tawa ɓortude woodani tawa aɗa woppi kewɗi ɗi dande memani turniɗo taara ummade woodani ko woni ko aade yurmini nde batta nde belani ɗo yiɗɓe goppa e o aduna moruttade woodani ɗo giɗo duusata giɗo ha nanna e gaska ɓernde welani rewata hen tan ko ceeragu e yewende ɗo haaɗi woodani mo yewni mayɗo yewende mum gasani sabu ma abbomo jiidal woodani wadde mbatten hakkillaji men e o aduna so jumre waɗani kala ko cukagu waɗi so mangu ittani on yo andu battere mum janggo peewani koye o aduna dañete laakara mo bonani koye o aduna gollante aljanna mo nadde weeɓani joomam ya yaafomi tawde mi timmani ya ɗawmin e nge jeyge nge dadde weeɓani mbaɗa min e yurmede ma hewde nde famɗani ya dandu min bone nge jeyge nge ñifoɓe ngoodani amin amin ya bajjo muhono mum woodani ya dandu min ñande dadde weeɓani lamtoro Sal Abdoul Toksel Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallen hen.